kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi kame caggal leydi Sénégal on calminama on bismama e roɓino men jayndiji hande ko alkamisa 13 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ina hawri e nogas ɗiɗi lewru korka hitande ujunere temedde nayyi e capannayyi e nayyi caggal fergo jibinirde neraɗo Allah mo jaame kesal nden ko Allah goni joni koye jayndeji meɗen paɗen jayndeji leydi men e oɗo ñalawma hande alkamisa ina wayno ngari koye fandu almudo manam ko tobɓe certuɗe goni ko tawete e jayndeji ɗi puɗɗortoɗen ko jaynde besbi le jour nden jaynde ari ko ñawore hakkude Mambay Nia e Ousmane Sonko jogorde wattude ñande 17 ndu lewru no gonɗen woni altine paaɗo jayndiyankoɓe mbi ina wayno ko Amadou Diouf kañum ƴetti on ɗon appel Amadou Diouf noon ne wayno kañum wonno ɗo en procureur de la république e saaha alhaali Sud Beauté lombinoɗo hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr jayndiyankoɓe mbi kanko hande woni on ɗon président mbo cour d'appel de Dakar o waɗino géré on ɗon ɗin dossier ɗiɗɗi ganduɗaɗi ko audience hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko en tant que nde wonno procureur de la république jayndiyankoɓe mbi noon ene wayno o yaɓɓi e pele omo ganduɗa kam woni Demba Kandji ñawnoɗo kono kadi sohi omo ganduɗa kam woni Khalifa Sall woni ko jayndiyankoɓe jaññi e hello ɗiɗi e nder nden jaynde e besbi le jour jaynde le quotidien kañum ari koye fannu goɗɗo woni fannu dawrugol ɓen ɗon mbi ina wayno ko nde dejjere nde Macky Sall deƴƴi e ko yewti ko e on candidat makko songoji 2024 jaynenkoɓe mbi kolo Sénégal e oɗo saaha hande ina wondi e heege e ɗomka kono kadi e tampere to banggue fadde on ɗon annonce momo leydi ndi jogori wadde ina jeeye walla jeeyatake ɗi noon sumgoji koye on tuma noon jaynenkoɓe mbi ɗum wonani ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni alliéji makko woni ɓe wondi kono kadi opposition hani e ɓen société civile tuuba horde saabu woni ndiwor bone bawanta doƴƴorba saabu hande o hay goto anda hol janggo on ɗon candidature mbo président Macky Sall e on tuma jaynenkoɓe mbi ko Idrissa Seck kañum kam janggo habri e aljuma o ma huccidire jayndiyankoɓe gam haalde e gonka muɗum e ɗin sumgoji 2024 ɗin konngudi ɗine jaaji e hello joyi e nder nden jaynde quotidien le quotidien jaynde le témoin kañum ne ari koye on ɗon troisiéme candidature mbo mawɗo leydi Macky Sall jaynenkoɓe mbi ko on ɗon jeu trouble des alliés manam ɓen ɗon ɓe o jagodiri e oɗo saaha hande no wayno tan ko ngoni koye juude ina manki famnade ngal namdal troisiéme mandat mbo Macky Sall ɓe mbitande waɗi hande o imposé ko wite ko ha joni e won e gueɗe ha tingti e ɓen alliance ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni alliéji makko alliéji alliance pour la république APR on parti au pouvoir ɓe koliti wonde ɓe mbaɗi ko nate ɓe ganduɗa kañumen goni waɓe no Aminata Ndiaye mo PS kono kadi omo ganduɗa kam woni Idrissa Seck mbo Rewmi wondude Moustapha Niass mbo ganduɗa kam tigui jogui landa AFP ɓe ganduɗa kañumen kala inana tawtimo lendi oɗo saaha ɓe koliti wonde noon hunde nde ina hawri no fewi nden dejjere hay goto mbo ene yalta ina wiya ina yaadi hen walla yaadani hen nden dejƴere woni ko jaadiyankoɓe jaññi e hello tati ha nayyi e nder nden jayde le témoin journal jayde vox populi no jirɗon ni ene wayno ko ndeɗo ladde yonde walla mbiyen ɗe guese patam lamiji ɗum ɗon noon ko hollirde wonde on campagne agricole woni on campagne agricole jiɗɗen wiide 2023 2024 woni on campagne ndema tijjaka hikka ka ɓe mbi tan de ko laamu ngu waɗi junggo e jiifa ɓeydi on ɗon budget
budget exceptionnel manam temedere milliard e copraji CFA dum don dawa dawi Sénégal medano yettade on don budget mo ganda fara ko ndema tawi non fof ko ngam sembitinde oɗon politique ngam keɓal leydi meɗen to banggue nguura timmuka woni ko jandiyankoɓe mbi ko hanki e batu jagorɗe mo leydi Macky Sall ƴetti pellital sembitinde fanno timmitina temedere milliard tawi wonno ko 60 milliard o watti hen walla o wima o watti hen ko tolni e 4 milliard goɗɗi timma temedere milliard beele leydi men Sénégal ina wawa hebde ko sohli ko to banggue ndema jayde les échos kañumne ari eko yewti on ɗon campagne agricole 2023-2024 ɓe mbi ko Macky Sall ne wayno tan fawi e tabal ngal ko tolni e temedere milliard e halis CFA ɗum ko beele ndema ka ene wawa tigui yuɓɓude rewa lawol on ɗon mo ganduɗa budget mo ganduɗa ko dotation exceptionnel kono kadi ko historique manam o meeɗani yiyede nder leydi Sénégal tawi fandare nde ko sembitinde guesse ɗe ndema ka ha yuɓɓa rewa lawol beele Sénégal ne wawa hebde guura muɗum no hannirta niyete goɗɗum ko tawete nden jande les échos e titre goɗɗo ko cumu wannongu toon to caisse des dépôts et des consignations woni tan e saaha événement ji mars ɓennuɗo o jani koɓe mbi ko volonté ko ɗum thèse mo ganduɗa o ko cumu teyaɗi woni ko yiya toon ɓe kolliti wonde ngenɗon jeygue memi on ɗon parc d' informatique kono kadi ummi ko premier étage memi 4e memi 5e ha 6e étage ɓe kolliti wonde ko on ɗon serveur et stockage woni moftowo donné ji personnel leydi men Sénégal e on ɗon ɗin armoire ganduɗa ɗi kañumen jogui ko wiyete ko hono switch kañumen kala keeɓi gunɗon cuumu hollirde wonde tan gueɗɗe ne kawni oɗo saaha e gunɗon cuumu ganduɗa ngu suumi ñande 16 lewru mars toon to caisse des dépôts et des consignations jayde l'observateur kañum natiri dingaral ina wayno ko yewtere yaji nde ɓe baddi on jaggaɗo tambiɗo gueɗe awo walla gueɗe gaynaka leydi men Sénégal ɓe mbi tan dim ko ɗin chiffre uji ɗi ganduɗa ɗi ko limore sembude nde fewi nde limi holiti wonde de ko on ɗon filière woni on ɗon nokku chiffre d' affaire o kala hitande ko tolni e 450 milliard e halis CFA fanno ina natina e gafakke leydi men Sénégal kono kadi ɓe mbi ko leydi men ina sohla kala hitande ko tolni e 8 million tawi ko ɓoccode ganduɗa ɗe ko bawɗe jibinde ɗen guertode woni ko wi kono kadi o wi ko saaha gonaɗo leydi men ne sohli e ndu lewru korka kono kadi e julde korka tijjane nde ko tolni 12 million tawi ko guertogal ɗum ko gam wawa tigui ñamede e lewru korka ndu kono kadi wawa ha joni moƴƴinede e julde korka tijjane nde ɗum noon mboɗandi mawel sosoɓe e diadiaɓeɓe e dedeɓeɓe sababude 12 million guertogal so naati leydi Sénégal mbiɗa sikki tan ma ɗum ɗon wodno way ɓe kolliti wonde noon o wi e wiide makko on rafi guertoɗe biteɗo grippe aviaire e oɗo saaha hande ina woni e sous contrôle manam foof waɗama maîtrisé no fewi goɗɗum ko tawte nden jayde ɓe mbi tan ko grève hanki jiyaɗo o e nder train express régional ɗo e nder leydi men Sénégal Dakar tawi noon ko on debbajo mati ñinga kañum nanggorentano ɓen ɗon waɗɓe grève noon woni ko yonnani Abdou Ndene Sall gardiɗo on ɗon setere o holliti wonde mo wat plainte fewde ɓen ɓe ganduɗa kañumen mbaɗi sabotage on ɗon train ɗo e nder wuuro lamorko ngo Dakar jayde stade quotidien ko ɗon guddirten hono kala subaka jaynenkoɓe no jirɗon ni ko natal Sadio Mané wondude e on mo ganduɗa kam woni Leroy Sané gonɗo e wullude ene huccite Sadio Mané ɓe kolliti wonde de ko Sadio Mané gontuɗo hande remplaçant toon to Bayern kono kadi e haare makko e onɗon Leroy Sané janenkoɓe mbi ko Sadio Mané oɗo saaha hande mette ɗe ina kewi no fewi on ɗon club ɓe kolliti wonde noon ko malaise mawɗo woni ko heeɓi on malaise noon biteɗo wiye ba nana waɗa ɗum décrypté e nder nden ɗon jayde o wi ko jeu mo ganduɗa Bayern Munich ina waɗa pratiqué ina hutoro ɗum toon to nokku toon to club manam bavarois o woni ko yadani e système Sadio Mané e on tuma noon o holliti wonde oɗo saaha hande jokkodiral hakkude makko e attaquant ɗi woni ko yadani noon saabi noon omo jogui caɗele no fewi ɓe garti e ngol gonka makko o wi tan ko Sadio Mané woni ko zone de turbulence mayno garta joni joni wadde enen to banggue meɗen ɓeeto gonka Sadio Mané toon to Bayern e ko yewti e roɓindo jayndeji meɗen kono hade ndenen kalate on programme Ligue des Champions hanki ɓe mbi tan ko Naples kañum fiya Milan fi ɗum kono kadi Real Madrid kañumne fi ko Chelsea mbo Kalidou Koulibaly jaltude e gagnande hollirde wonde ko Real Madrid ƴetti option ngam on qualification demi final e ko yewti on ɗon Ligue des Champions ko ɗum wonno ko jandeji meɗen dawri e oɗo subaka hande joni joni o
paden koye fait divers. fait divers meɗen hannde ari koye coftal balli no mbirɗen ni woni alhaali Sadio Mané gonka makko toon to Bayern Munich eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala attaquant équipe nationale du Sénégal o ina woni e traversé kulminiɗo manam gonka ka fewani no fewi ka waɗanimo arrangé toon to Bayern Munich yetde noon famille bandiraɓe eɗen gandi éclatement o ari heccenque ñande talata nde hakkude match Bayern Munich e club biteɗo Manchester City toon to Angleterre caggal nde ɓe piya 3-0 e nder vestiaire o caggal match o toon to Angleterre ko nden ne wayno Leroy Sané e Mané nangodiri Mané heeɓi fiidemo noon woni hen mbi o fima ko womere yeeso ha to ndu ɓuuti caggal muɗum noon ne wayno haysono tawi Leroy Sané arti haala ka réglama ɓe pamodiri Leroy Sané yafnimomo wi ko mawɗo muɗum yafnimomo e ɗin fannuji kono eɗen gandi situation ne jiɓori wonande Sadio Mané holko woni iwdi gonka Sadio Mané oɗo saha hannde gonka mette e caɗele toon to Bayern Munich ɗum jiɗɗen faminde bandiraɓe gueɗe tati walla gueɗe nayyi nana hannde goni e dow hoore makko ɗen gueɗe nayyi foof wadde ɗum géré wona ko weeɓi ma won hen noon mbi Sadio Mané ko neɗɗo jaaju fitandu joom mental kono noon paamen so hunde fawdire dow hoore neɗɗo situation kamniɗe no wawi jomum fina subaka go tan jomum waɗa éclaté no jirɗen ni heccanki toon to Angleterre donc situation gaddiɗo ko on blessure makko mbo jooɗi ko tolni lebbi nayyi pawɗi o fettani football ɗum déjà wona joueur foof wawi waɗa ɗum surmonté donc ɗon ko gueɗel gongel aussi ko yaade ha ɗami noon jeu coupe du monde wasa jouer on ɗon coupe du monde te kadi eɗen gandi ko jakoronoɗo e on ɗon équipe ɗum aussi gère ɗum wona ko weeɓi caggal muɗum ko waddemo gère de situation en tant que remplaçant hande no jagguira toon to Bayern Munich ɗum ni aussi eɗen gandi Mané wona joueur remplaçant ɗum jeeyi sababu noon ɗum ɗon kadi ari ɓeydi hen goɗɗum ko riwede entraîneur Bayern Munich woni Nagelsmann mo ganduɗa kam saabino garangal makko toon to Bayern Munich donc on hande natti wonde entraîneur goɗɗo ari on ɗon doute nanɗon mboɗo jokka mi jokkata mboɗo won titulaire mi wonata ɗum on ɗon doute aussi tawti ɗe caɗele ɗe kalɗen caɗele goɗɗe ɗe ha waɗi éclaté ko défaite walla match nul walla systéme de jeu mo ganduɗa Bayern ene waɗi ɗum mise en place te ɗum o waɗani adapté kanko Sadio Mané te ɗum jibini hande caɗele no fewi saabi noon éclatement mo jiiɗen o ha addi nden ɗon haare hakkude makko e Leroy Sané haysono tawi Mané wi ko Leroy Sané wulli e muɗum e nder terrain ɗum woni ɗin gulwulti ndewi ha nder vestiaire addi piindiral hakkude mabɓe ha Mané ina wayno ina woni hande e jamma mo wetani saabu haysono tawi caɗele ɗe deglama ma géré sûrement clubaji mawɗi mbaɗi no Bayern en eɗen gandi wona gueɗe ɗe mbawi ɗum wadde géré kono beele Sadio Mané ma yaltu hen ko ɗum woni probléme o saabu haysono tawi sowona haysono tawi koto banggue mental o yalti hen ni beele to banggue jokkude golle makko mo yaltu hen ɗon ko probléme ene foti namde ne foti haalede donc no pamirɗen gueɗe tati ina joopimo e oɗo saaha sanction financière woni amende to banggue koppereje kono kadi eko yiwiti e suspension c'est à dire yowede ko tolni match jonde tuggude tati ha nayyi wonande on ɗon club deuxièmement ina wawi wonde rewaɗo ha waɗa résilier contrat makko eko yiwiti e oɗo lewru juin fandu ɗum ɗon noon ko caɗele mawɗe wonandemo kanko Sadio Mané saabu oɗo saaha hande guille ɗum mbaɗi nde jandeji ɗi critique o heewi hay certains jours uji e nder vestiaire o e sa ƴeewi jaadani e oɗon geste mo Sadio Mané waɗi o ɗum noon eɗen mbawi tan ko il faut o foora o tiiɗa o semba to banggue mental hakkille deeƴƴo e ɓernde yanji beele o wawa yaltude oɗo situation ɗum noon eɗen mbiyamo yo tinno no fewi haysono tawi weeɓani tinnanade saabu gueɗɗe kele tati keƴata e hoore guertogal no pulaar wiyata ni kono noon Mané to banggue mental ina foori mo wawi hen yaltude haysono tawi ko situation mo ganduɗa o ko baɗɗo difficile ɗum noon ko ɗi konnguli guddirten e oɗo ñalawma hande en jetti Alassane Sow to banggue caméra montage Ali Fall adi men reɓiɗo jayndeji ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi wiyen gona jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade koppereje mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppereje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere
ñalade kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma